assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV jaam Allah wale mon adi bil adi salade adi ɓuuri firtude adi Pindi TV mon ko addande on holko sifa kele gadane jayndeji leydi Sénégal en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe hande altine 12 lewru septembre 2022 jañiri leydi Sénégal garti tigué nguɗon jillu hoore lendi président Macky Sall no wowno wadde ko adi ngal ɗon dental lenkewal ngal maggal mo Touba caggal ɗum jayni en ko ɓe garti koye hande ngal ɗon no poɗɗodiral to assemblée nationale leydi Sénégal o samo kalten hene wayno nduɗon suudu sarɗiji leydi Sénégal koko heewi della hol lamnotoɗo walla mbiyanna holno jogoro tigui joɗade oɗon fauteuil hakkude Benno Bokk Yakar yeewi askan wi ko toon tigui ngal ɗon no poɗɗodiral woni ɗum tigui woni ko tawte ɗiɗon jayndeji e kuuɓal e oɗo subaka gudditirten ko jayde le soleil. Le soleil national est natalement kanko horejo lendi président Macky Sall yadude tigi on khalife général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké al khali tigi ngudon jillu makko be mbi ko Serigne Mountakha dunima président Macky Sall kono kay onon hore lendi arti tigi odon dedon golle makko de golle nder ngudon wuro teddugo dum tigi woni ko tawte nder dedon jayde gendire odo subaka kona dum ko jayden ko be Youssouma jigen l'observateur arti ngudon jillu be mbi ko Serigne Mountakha kam Macké kam Macky Sall relation mo ko nganda ko holare tigi non jotondiral jettingal kono kay ko yidde e korso woni hakkude tigi président Macky Sall wono khalife général des mourides engagement président Macky Sall kono kay odon duwaw mo duuni mo be ngarti tigi odon découverte ñaari bay fall on lieu métique corps de Touba odon nokku tigi mo ganda kay holko somi mumen moftiti kalisaji ene tawi hello mabbe jeedi do tiagal kan al khali présidence assemblée nationale du Sénégal be mbi ko le photo de toutes les convoitises wini ko jaynen ko be Youssou Ndour Ahmed Aïdara Lamine Thiam Kamme Barthélémy Diaz ene wayno be ko la guerre fratricide kambe tigi wondude kawtal gotal kono de foɗodirde ɗum taw ko Benno Bokk Yakar kañum suboto ko goto be mbi ko le secret du conclave à Benno de Benno à Sali ngal ɗon kawtal Benno Bokk Yakar kañumen kala dentoyno ko to Sali ngam kay yewtide fewjide ala haali tigi oɗon ganda tigi présidence assemblée nationale kono kay joɗugol oɗon 14e législature be mbi ko convoyage bis oɗon e surprise mo Macky Sall waɗi ɓe kamɓe tigi ganda ko ɗiɗon député kala Benno Bokk Yakar be gartene mbadi kupti dinde ko hande de wonata ande de tigi hollo polgu mo jogori yakande installation 14e législature be mbi ko une partie d'échec wini ko jayde ko be enquête e nde don godon helo mabbe be garti odon bataille wala mbiyanna nde don kare ganda tigi ma tawi tone odo subaka hollo ngal don podindirala no jogori wade ko quatre candidat ngam odon photo goto ene wayno Benno Bokk Yakar ha joni he goto anda hol pelital ngal Macky Sall ƴetti kono kay hol surprise mo ganda mo be desani yewi askan wi piège aji e ko waynon yewi askan wi non kambe ganda ko Barthélémy Diaz Ahmed Aïdara Lamine Thiam fof en de ganda tigi ene podondira taw kay ko nder kawtal gotal be dañani fartange wadde tigi dum ko wite ganda kay mo bondira la be ngona goto be cubo goto nder mabbe yalta tigi wona candidat mabbe ciagal kan non jeni ko ben ketta ko kenna kabaru wonde de so odon installation 14e législature wada me subakando ene wayno non ko ya waktuji paadi di Sénégal jogori andude hol jogordo tigi jodade on poste premier ministre dum ko artira ko re abbo khande e lebbi mantinidi kono kay ha joni anda ka wala biet président Macky Sall subaake tigi hol gardo todon odon asam hol gardo todon ganda tigi horejo jagorde leydi Sénégal Vox Populi oɗo subaka ɓe garti hakkude Barthélémy Diaz Ahmed Aïdara Kamel Lamine Thiam ɓe mbi ko candidat au pouvoir au candidat du pouvoir ene wayno noon kamɓe tato kala ganda kaya huccodirde e goto taw oɗon goto kala ganda ko gummotoɗo e Benno Bokk Yakar goto oɗon baɗaɗo verrouillage mo ganda tigui e goto anda ɗum ko Mimi Touré walla Aly Ngouille Ndiaye walla Amadou Ba foof noon ko pronostique ene wayno ganda tigui yaltata e nder mabɓe ɓeɗon tigui ganda ɓe limtuɗen caggal kan jani koɓe Vox Populi ngarte ngudon jillu hono lendi président Macky Sall to Touba be bi ko quelqu'un qui travaille mérite au moins des encouragements wini ko Serigne Mountakha Mbacké gorko golrodo en haali manede mante wini ko faade président Macky Sall ene wayno Macky Sall wi ko ma jokku ligade leydi Sénégal jokko liganade Serigne Touba kono hoy gari yo nganda ko laamu ari yo nguso ummi mudo jango gari yo ma andu tigi holko président Macky Sall golli ma andu tigi golo wala makko kanko président Macky Sall jani ko be Vox Populi ha joni ngarti odon biddo mo gonda tigi mo Serigne Touba mo gonda tigi on wite ko Cheikh Mouhamadoul Bachirou Mbacké mo 1895 1966 on gorko tigi nganda kay
ardinoma ɗum kono kay ko kanko windi nen deftere biyeteɗe minal bakhil khadim arti koye gurdam Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Les Échos e oɗo subaka ɓe mbi ko Macky Sall e oɗon hali général de Mouride ko yewtere tinde kono kay yiya ko confiance yidde e korsa kono kay yiya woni ɗon ko hoolare sembude président Macky Sall wi ko jinmi oppude ko leydi Sénégal leydi ngarɗudi leydi ganduɗa tigi ko ɓamtinde leydi daridi kono kay leydi yondi ɗum tigi jinmi oppude janggo e jaam taw ñimojo gotta installation 14e législature oɗon intercoalition mo yeewi wallu ene wayno waɗi divisé ganduɗa tigi feccima saabu tigi oɗon ɓe keɓani candidat unique haaɓe poɗodiri e nder koye mabɓe Ahmed Aïdara Barthélémy Dias Lamine Thiam mon foof ene dari lang wi ko candidat mum ko kañum ganduɗa tigi wonata on président assemblée nationale caggal ɗum Benno Bokk Yakar ene wayno ganduɗa koye deƴƴere mum Mimi Touré ene favori ene noon eɗen cikki ganduɗa tigi yaltata ma no biiden Mimi Amadou Ba walla Ali Ngouille Ndiaye Benno Bokk Yakar ha joni ganduɗa ko groupe goto parlementaire woni koɓe keɓata maître Oumar Youm ko kañum tigui waɗa pressenti wadde dirigé oɗon groupe walla mbiyen ardade oɗon groupe Le Quotidien ma Jambal Diagne ɓe mbi ko yeewi wallu au père soir ene wayno noon aɓe ɓaɗi ganduɗa tigui wasa oɗon photo yi saabu tigui tato e nder ganduɗa ko lando woto walla mbiyen nayo hay Cheikh Abdou Bara Dolly ene jeeya mabɓe multiplicité des candidatures ko ɗum tigui woni lor walla mbiyenna jogori tigui wonde échec mabbe saabu to ganduɗa ko oɗon defen mabɓe ɗum woni ko tawte hende hello sappo e gonde ɗon jayde Madiambal Diagna koɗa ɗum ko ɓeɗon janiyankoɓe garti tigui e ganduɗa ko nguɗu noon ndungu kono kay ɗum ko wiyete ɗam ɗon ilam e ngoɗon maayo Sénégal kam e maayo Gambie ɓe mbi ko le pays so noir ndiyam ɗam nene ƴera ngoɗon waɗa kala koko naati oɗo saaha janiyankoɓe Dakar Times kañumen tigui gaari natal oɗon assemblée nationale kono kay ɓe ƴewani hol jogoto lamade kono kay hol nguɗon laamu no jogori wadde ɓe mbi ko hol nafoore député fande leydi Sénégal holko député jogori naftude ndiɗo leydi holko député wawi naftude leydi Sénégal ɓe wi ko député ɗiɗon ma ganduɗa tigui ñam 17 milliards kala hitande ene wayno noon hande woni oɗon nouvelle assemblée nationale ganduɗa ko nouvelle investiture walla mbiyenna oɗon législature installation mum ɓe mbi ko janiyankoɓe Dakar Times ha joni ko ñimen ɓe mbi ko temedere capanɗe jeegom e joyi député kañumen kala waɗaɓe élire ganduɗa kay poɓɓana kono kay ko kañumen tigui jogori ganduɗa ko jottade mbadda cottumami ƴettoje tigui ko kañum tigui jogori ganduɗa kay ko lomtade walla mbiyen ko ɗum jogori hebde e jencude fayde ɓesgu Sénégal ƴettoje biyoje bonde e cottumami ɗum tigui jogori heɓede o wi ko hay député goto ganduɗa tigui watta proposé loi pour rémunération ɗum ko wiyete rémunération par session ganduɗa tigui ustude no joɓɗele e ko way noon o wi ko population noon kañum jokkoro wadde défendre ene wayno noon population leydi Sénégal ko kañum tigui jokkoro ganduɗa tigui e nder ɗon heegue ɗomka e tampere kono kay ɗiɗo député ji mbatta renoncé ganduɗa tigui oɗon privilège mumne o wi ko hol député ganduɗa tigui joguiɗo courage wadde proposition de loi pour un paiement par session wini ko jayniyankoɓe ganduɗa kay ko Dakar Times kan woni ko tawte ko nder helle mabɓe jeeɗiɓo jaari libération hono kewɗen wiide sona scandale tan ko révélation al haali on 8000 tonnes de nitrate d'ammonium ganduɗa tigui en tawi no to Ngoundiane ɗo ganduɗa ko ɗiɗon ɓesguji mbino yo ɗiɗon camion ngaji gummoɗon Xlox on récidiviste wino ko jayniyankoɓe ganduɗa ko libération ɗum ko caggal nde ganduɗa on société kañum wonno origine 3000 tonnes nitrate d'ammonium wonnoɗo interposé à l'air libre mol 3 mo port autonome Dakar en woni noon camion ngaji kewɗi e majji ganduɗa kay e capanɗe jeegom camion ngaji nogas gummimi ɗiɗo nokkuji Ngoundiane e oɗo saaha mo kaldeten kalen e ala haali on jayde stade ɓe garti tigui e oɗon weekend baroɗe guindeje leydi Sénégal Mbaye Diagne inarrêtable ha joni oɗon gorko ne jokki ganduɗa ko dimbiɗe ɗiɗon cahuji kono kay mo ganduɗa kay heɓani fartangi dillinde ha joni ko oɗon gorko mo Bambali Sadio Mané Niacho ɓe mbi ko Mané n'y arrive pas Diallo RB Leipzig relancé avec la C1 en wayno noon ɓe garti no hannit ni kanko Abdou Diallo e ngal ɗon pellital kono kay e oɗon temps de jeu mo jogui e nder oɗon kolo makko bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum no tigui wonno ko sifron e kele gadane jayndeji leydi Sénégal hande tigui woni ganduɗa ko onon installation no mbiɗen ni yo on ɓuura Allah wona ɓamtare wona tigui député ji naftoji ɓesgu Sénégal kono kay woytantoɓe ɓesgu Sénégal darantoɓe ɓesgu Sénégal ko on législature won mo jiɗɗen yataw koye oɗo 14e ganduɗa tigui kiɓeten walla mbiyen fulluto ko ɗum hande nguɗon ɓesgu Sénégal saabu tampoɓe élection tampa ko adi élection tampa e nder élection tampa e campagne tampanteɓe walla mbiyen tampanteɓe yo gandu tampanama tampana banden ɓuuri tampa tampina banden bandiraɓe musidɓe tedduɓe to karallagal wonno toon ko Thiat Walo ɗo e haalirde wonno ɗo ko Moussa Nia yallo koni yiide subaka Allah jarama on jarama.